ko waɗi ɓe gaddi radio Pulaku FM ha Ƴola awtade bo ngam kawtal hoore ummatoje enanta finditingo ummatoje aadi fulɓe ma bo mi wiya finatawa ngam yugo yimɓe ɗuɓɓe jotta ɗon amma to woɓɓe ɗon mbiya fulfude fuɗɗi majjugo to kanjum ɓe mbi hani ɓe gaɗa lamar ngam yugo ummatoje andi wato dede womarde nde kanko mo Allah ɓatti daraja mako laamiɗo fombina Dr. Mouhamadou Barkindo Aliou Moustapha waɗi ngam waddugo radio Pulaku FM ha Ƴola. To arande ni min indiyam Yusuf Ishak Buba mi tammay latago dribajo moɗon ha wakkatire ɗo mi tamma bo hudugo be jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rahmatu Sa'idu Bello tare da abokin aiki na zamu gabatar da wannan shiri tare. Kamar yadda ya faɗa a harshen Fulanci abin da yasa zamu yi da harshen Hausa gani muka yi muna da ƴan uwanmu Fulani da suka bata da dama ga sunan Fulani ne amma ba za su iya jin harshen Fulanci ba misali da ni dan ni ma bana ji amma ban san an jima ko Yusuf zai dan min aron Fulatanci ba kamar yadda ya faɗi abin da yasa muka shirya wannan biki na farko domin haɗin kan ƴan uwanmu Fulani na birni da na karkara mu daina ganin bambance-bambance a tsakanin ƴan uwanmu Fulani duk inda ba Fulatani yake dan uwan ba Fulatani ne. Na biyu kuma babanmu mai martaba Lami dan Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustafa ya yi hubasa domin haɗin kan Fulani shi ma rashin haɗin wannan kan yana damun shi yasa ya buɗe mana wannan gidan rediyo Pulaku Radio FM. A dalilin haka ne kuma manyan gidan rediyon nan daga farko har zuwa ƙarshe suka haɗa kai domin a gabatar da wannan shiri wanda a harshen Fulanci aka ce surga sompo idan ban faɗa daidai ba ban yi Fulatanci ba dan Allah Fulani kuma aikin gafara. To daidai arande kadi min ɗo torom muñal yafuye ngam nane ma ɓe mbi muñal ɓuri ko ɗume ngam yugo min mbino en puɗɗa e lamarɗo jamdi 5 amma jamdi 5 kam heɓaka ha jonta en ɗon dillana jamdi 7 e gelle ngam may naɓe wonere wakkati lamarɗo hande en ɗon mari yimoɓe ɓe ɗemgal fulfulde goɗɓe nder jiya Adamawa no poti awtade bo wato lesdi Nigeria ma misalu Gombe ɓe woɓɓe ɗo jiya Kaduna ko min famtino dede moyɓe mo en mari hande arande kadi sey e maɓɓita lamarɗo be do'a. To domin bude mana wannan farfajiya da addu'a za mu gayyaci Ardo Sebore. To idan Ardo Sebore yana kusa sai zo ya bude mana da addu'a. Idan baya jin Fulatanci in baya jin Hausa bari Yusuf ya mishi da Fulatanci. Alhamdulillahi rabbil alamin. En ɗon mari wato Ciroman Adamawa en ɗo bo mari professeur en fere non bo en mari wato mawɓe fere bana ɗan lawal nam tari ɗo haɗo non bo en mari wato jalɗirɗo ngam lutana arɗo ma e faram non bo en mari wato professeur to bring red to miɗon yeloni mi ƴewni inde may boɗɗum sobajo wato Yerima Mahamoud laatiɗo kanko on woni goto ha dariɓe ngam taskitago lamar surga sumpo Pulaku FM Ƴola. To arande ni min jaɓɓake on pat debbo e gorko yalɗirɗo ha ɗo semi mbiya on jaɓɓama. Konne moɓe to shi kenan dara